derɗiraɓe julɓe, en andi capital ɓi adama julɗo ha dina mako ɗo kam imanaku mako, kaɓɓe mako gonanɗe ha nder ɓernde mako. kuuɗe ɗon, kuuɗe man ɗe pistan imanaku man, ɗe bonna imanaku majum. julɗo man o foti o luttira inde juldamku, o foti o luttira kuuɗe banguɗe ha ko wangi kam o julɗo oɗo huwa kuuɗe juldamku, amma latti ɗum caɓɓawal hoorewal ngal, latti ɗum capital hoore jawdi mako ha dina, latti ɗum imanaku man kam latto yirbi, o lutta ɗum ha yimɓe noon wiyete o julɗo, amma haqiqa mako ha Allah kam na o julɗo. yo suuji gaaɗi banni man ɗo julɗo o hani o anda ɗi, ɓawo to o andi ɗi bo hani o miijo ɗi, o jota ha maji, o hula ha maji. nder ko waɗata kuugal ngal yibbina imanaku ɓi adama julɗo derɗiraɓe, kuugal beetengal siri, kuugal niddungal beetengal siri. siri ɗum derɗiraɓe ko wiyete kanjum ɗum ballotiral timmangal hakkunde ɓi adama goɗɗo beeteɗo cirowo, jahanɗo waɗa kurɗuji man, waɗa balamji man ha yetto ha sihiri, on wonagal wuttudu ɗiɗaɓru bo wona ɗum cheytan. ɗum cheyɗan lattiɗo konnejo ɓi adama mo Allah ceniɗo rentini ha muɗum, andini o konnejo, amma herɗo kam contra waɗa hakkunde goɗɗo beeteɗo cirowo e wuttudu ɗiɗaɓru bo wetendu cheyɗan man. e nden contra man nga timma dow lattiɗo cirowo o kanko man woodi ko o jabanto ha ko oɗo ɗaɓɓitirtamo, wuttudu ɗiɗaɓru wetendu cheyɗan man woodi ko tefratamo, to tefi bo o nufo o jaabo, to o jabake her majum cheyɗan man kañum man bo jagganomo jabanomo ha kanko bo haaje mako mbetenga sihiri majum. e to ñande cheyɗan kañum man wiyete ɗaɓɓitan her ɓi adama, wad kaza wad kaza wad kaza wad kaza ha mi waɗane kaza bo ɗum ngel wi'ata wadni man kam ko wonnata hakkunde ɓi adama be Allah corok, ko wonnata dina ɓi adama corok, ko wonnata alakhira ɓi adama corok, kanjum man ɗum wiyete ko ngel ɗaɓɓititta ha ɓi adama majum. ngam majum cheyɗan man tefan ko lattoto shirku, hawtan go Allah ceniɗo, latti ɗum kanjum man wiyete bongre ɓurande yawugo ha fettingo dina goɗɗo, wiyete ɗum shirku, kanjum man wiyete hoorejum ko cheyɗan man tefrata. tefan on man o hirsa dabba keroranga, nga noon demum herorande be lawol kerorangol, o janga kerora ɗum wakkati o hirsata. e noon man bo tefranmo wakkati feere o do'oro tana Allah ceniɗo, o do'oro o huucita her latti ɗum tana Allah ceniɗo, o do'oro ɗum inɗe ɗe o ewnoto wakkati o do'oto, ko o jangata o anda mana muɗum man ɗum do'a man bo tana Allah wiyete do'oraɗo be maka. malla o winda goɗɗum nder alqur'an, amma ko windirte man kam bustan ɗum alqur'an man, wartira alqur'an majum ɗum hunde mere. alqur'an man windire be coɓe wakkatiji goɗɗi, bana ƴiƴam, bana bawle. e noon yake feere bo cheyɗan foti teframo o juula wala senuye, ni noon oɗon be janaba o juula, o nangayi o juula, yake feere bo yogga ayaji o jimmita ɗum, latti ɗum cakiti ɗum man ɗo o fuɗɗira be mum artu ɗum o sakkitina ɗum. e nden yake feere o waɗa ɗum ha windugo, yake feere ha jangugo, yake feere bo o windan talasim, kalimaji noon ɗimana muɗum famatake, karfeje bakin jeetati ɗo tokkotiri ɗum har feere woore noon goɗɗo wawata janga ɗum, nden ɗuman o winda ɗum. yake feere o windan inɗe ginnaji noon, inɗe ginnaji ɗum man windo ɗo tali, e nden kanjum man wiyete o windan ɗum o yara, o windan ɗum o ɓila ko nandata be majum. e nden ɗum man wiyete yoga ko cheyɗan tefrata cirowo majum. e nden ɗum man ɗum timma cirowo man o jaɓa ɗum o waɗan ɗum. e nden to o waɗi gal wuttudu mako, cheyɗan man kañum man bo ummanomo gal wuttudu ɗiɗaɓru ngam humtanamo haaje mako beete ɗum siri majum. cheyɗan man waɗa suka en mum jaha ha mo o yiɗi sirago man battiɗinoya ha jamu muɗum. cheyɗan woodi bawɗe majum, nasta nder ɓandu ɓi adama, memoya jus'uji her ɓandu majum, torra ɓi adama man. e nden cheyɗan man nula suka en muɗum ngam suka en muɗum jaha gaɗoya ɗum, mema jamu goɗɗo cireteɗo man, malla mema hakkilo mako, malla bo kaɗa mo warango kore mako, paddo hakkunde mako be kore mako, malla battiɗina hagal jawdi mako, malla ɓiɓɓeji mako, malla koreji mako. yake feere batte man jottoto ha itta yonki, cireteɗo man ɗo ɗum latto ɗum ajal mako, amma ɗum fuu kam ɗum timman nder dugayere Allah ceniɗo. wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Allah wi ɓe mbawata ɓe torrira goɗɗo be ko ɓe gaɗata man sey be dugaye Allah. eni kam ko ɗum famnata kam nande kuugal man waɗi fungal hokkan natija man, foti ɗum pat ɗum waɗe wala ko waɗata goɗɗo majum. goɗɗo giɗɗo ha waɗe man ɗo, giɗaɗo ha waɗe man ɗo, ko waɗete man fuu waɗe, amma ɗum battiɗinta
ko waɗi ɗum battiɗinta Allah dungaki e nden fuu man ko waɗete man kam fuu waɗe amma sey to dungayere waɗi higga Allah janiɗo nden man batte majum puɗɗata waɗugo e nden kam derɗiraɓe siri ɗum to goɗɗo o numi boɗɗum ha wasilaji majum laabi ɗi cirowo man tokkoto hidde ko ha yotta sirake e to o laari bo batte ko ɗum waɗata to siri man waɗoy ɗume ɗum waɗoyta her ciraɗo to o laari kuje ɗeɗe ɗiɗi o laari laabi tokketeɗi ha siri man waɗa e o laari bo batte siri man fofata ha ciraɗo o tawan woodi ha majum torrugo Allah ceniɗo be nulaɗo muɗum siri woodi ha majum togo Allah be nulaɗo muɗum ngam shirku ɗon har ton hawtan ko Allah ceniɗo kam ɗon her ton nder laabi tokketeɗi ha yotto sirake kam hawtan ko Allah ɗon hufranago Allah ɗon e nden toñago gal wuttudo Allah ceniɗo ɗum man ɗum ɗon woodi ha majum torrugo mumini en worɓe be mumini en rewɓe ngam her batte siri man wonan ha majum ɓeetago dow ɓalli ñawna ɓalli ɓeeto dow hakkiloji soytina hakkiloji majum ɗi coyta famko woodi ha majum toñago dow neɗɗaku wartira goɗɗo ɗum hunde mere ɗum goɗɗo mo wala neɗɗaku o waɗa kuuɗe bonnanɗe ha neɗɗaku mako e nden ɗum man wiyete siri to goɗɗo laari wasilaji muɗum be natijaji muɗum kam woni ha majum shirku e woni ha majum bo toñago ɓi adama ciraɗo man toñomo ha ɓandu mako ha hakkilo mako ha jawdi mako ha koreji mako e kadi Allah ceniɗo o haaldani lattiɗo gaɗanɗo kuugal man ngal o toñoto gal wuttudu Allah o toñoto jeeyaɓe Allah ceniɗo o haltani tagadi man ndi be naalore her dunya ɗo be alakhira cirotoɗo man o lottato o naalaɗo ha dunya be alakhira e Allah inanake mo haltanimo bo yangada latti ka meɗinan kamo wartiramo hunde mere her alakhira Allah ceniɗo wi inna alladhina yu'dhuna allaha wa rasula ɓen torranɓe Allah ceniɗo be nulaɗo muɗum e nden be ukkago ha shirkuji e nden be ukkago ha kufruji la'anahumullahu fi dunya wal akhirah Allah naali ɓe ha dunya be alakhira e Allah ceniɗo haltani ɓe bo yangada meɗinokaɓe wartira ɓe hunde mere ɓen torranɓe mumini en worɓe be mumini en rewɓe na bokko ɓe paggiti innama torraɓe ngam sabida gañadi noon wayne man o woodi siro mo ngam sey o soyta a wayne man o jamoɗo dikkato o ñawɗo wayne man o getoɗo dikkato o mayɗo e ɗume on man waɗimo bo wala e nden o ɗum toñange noon wanatamo ɗum torra mumini en worɓe torra mumini en rewɓe na bo ko ɓe paggiti faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubinan kamɓe man ɓe ndimdi latti ɗum buhtan ɓuran ɗum hallugo her kuuɗe ɓe ndimdi zunuba lattiɗo mawɗo moɓe tammi yettorago be muɗum ha yeeso Allah ceniɗo siri ɗum derɗiraɓe ɗum keferako siri kanjum man ɗum kufru ɗum hufranago Allah ceniɗo ngam ko mbiɗen ɗo ɗon ha majum kuwowo kuugal man ngal cirowo man waɗa kurɗuji man waɗa balamji man ngam ha batte bi'aɗe man ɗe gaɗa kanko man o kefeero be zawahirul qur'an non ko wangi ha ayaji alqur'an hollata Allah ceniɗo o yewtani siri o wiyata wama kafara Suleyman ɓawo yahuda en ɓe aaƴi annabi Suleyman o ɗo waɗa siri ɓe mbiya annabi Suleyman hefnitake inama ɓe mbi annabi Suleyman cirowo kayefiji ɗi o waɗata hendu eltanama mo ko nandi be man ginnaji kuwananmo ɗo fu ɗum siri o warata ɗum Allah ceniɗo lornanto yahuda en man o wiyata ɓe wama kafara Suleyman hufranaki Allah ceniɗo ha siri ɓe lencitimo Allah amma Allah riwani mo keferako ngam to o waɗi noon kam o wartan o kefero Suleyman hufranaki Allah ceniɗo walakinna shayatina kafaru innama shaydanuji gonɗi her wakkati mako ɗin man kufrani Allah ceniɗo yuallimuna nnasa sihir ɗiɗon ekkitina yimɓe kuugal beetengal siri her wakkati annabi Suleyman e nden her ɗo kam ase kuugal man ngal ɗum keferaku e noon Allah ceniɗo wi ha sani Haruta be Maruta e nden wiyama ɗum malaika en ɓe jippina ha ɓe kumpita ɓiɓɓe adama ko wiyete siri be torraji muɗum Allah ceniɗo yo ma yuallimani min ahad ɓe andinta goɗɗo siri man hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur sina ɓe mbiya goɗɗo man minin man ɗum fitina iga Allah ceniɗo ɗum jarribore nde Allah waddi min andina ɓiɓɓe adama siri ngam ɓe keɓa ɓe paama haqiqa mum ɓe ndento ɗum ɓe cendidira hakkude majum be mujiza amma fala takfur ta hufra ɓe hutinirgo ɗum komin mbiyata on man ta kutinire ɗum sakko kufroɗon Allah ceniɗo o laɓɓini cirowo ɗum o wala gueɗal ha alakhira to o maayi o tuubayi siri man ɗum kuugal mako kam alakhira kam o wala gueɗal e mo wala gueɗal ha alakhira kam kañum man wiyete kefero Allah ceniɗo wi walakad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq kamɓe man ɓe ɗon andi ko moye suɓani hoore mum siri man kanko man o wala gueɗal ha alakhira annabijo alayhi salatu wassalam o limti siri ɗum nder kuuɗe jeeɗɗi kalkoje ɓi adama ɗe Allah ceniɗo o umri ummatore dayitoɗe annabijo nde o fuɗɗiri sirku hawtango Allah ceniɗo gikkuwol ɗiɗaɓol o limti man kanjum man wiyete sirago
ngam majum tawen modiɓe mawɓe tato Abu Hanifa, Malik, Ahmad ɓe mbi cirowo man lattiɗo gaɗanɗo hawta balamji man biro shayɗanuji majum gaɗanɗo hoore muɗum gumejo buudejo giɗɗo sirago fuu nufo yaha ha maako kanko on timminta kuugal siri man o kanko man ɓe mbi o kefero to ɗum tabiti dow maako kanko majum o kefero to o heɓtama o mbare bo dow o kefero hatta tuubu maako jaɓatake hatta to wonɗo o tuubi ha yeeso kiita o wi kanko majum o acci siri jotta kam o tuubi o lorake tuubu maako jaɓatake o mbare bo dow o kefero. Deɗiraɓe, cirowo ɗum Allah ceniɗo yiɗamo e Allah ceniɗo ɗo tikki dow maako. Cirowo ɗum o asruɗo ha duniya ɗo e o moyitaɗo bo barka ha ngendam maako. O siroto ngam o heɓa, amma ha anduɓe ɓe yewete heɓɓe kam duniya man bo o wonata nder heɓɓe ɗum man noon lattata ko o keɓɗo kuugal maako man wala barka ha magal. O siroto ngam tana maako ta ɓuramo, o siroto ngam ha o wanka kala wonanɓe ha mbirnamo fuu o wersa ɗum o latto kanko wiyete bankuɗo, amma Allah wangintamo kuugal maako man ngal ɗum kuugal lattingal ngal barka ɗon moyta ha muɗum. Kuugal maako kallugal ngal o waɗata o torra ɓiɓɓe adama, o torra koreji mum, o torra ɓiɓɓeji muɗum, o torra ɗum ngal jawle muɗum. Kuugal maako ngal yake feere kam Allah nangiran mo be qualité ko o hurata ha yimɓe man ɗum. Torra kuugal maako man hewtomo kanko batte man loroyo dow maako, batte man loroyo dow koreji maako ko o teyi ɗum loroyo yake feere ha zurriyaji maako. ɗuɗɗum ko Allah ceniɗo yawɗinantamo yangada her duniya man ɗo ɗon ko artata alakhira. Allah ceniɗo wustamo yangitamo hidde ko o wurto duniya man ɗo kam o wurtorta ko wurtorde wonde su'ul khatima timmode hallunde heɓamo wakkati o mayata man ɗo ɗum fefta yakeji maako ɗum hewtina mo bustu shayɗanuji ballitannoɗimo fu mbarriɗino ha maako hidde ko ha o maya o wurto duniya. Her alakhira kam ton asar maako ɓurata mawnugo, ton yangada maako ɓurata wummugo. heƴi Allah ceniɗo andini o wala geɗal ha alakhira wala kad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Modi bojo beeteɗo Gatada o fassiran aya man ka o wi ahlul kitab lattiɓe yahuda en lattiɓe ɗon kuwa siri man ɗum kuugal maɓɓe ɓe ɗon andi ha ko Allah hooci alkawal her maɓɓe ha defte maɓɓe ɓi adama lattiɗo cirowo marata geɗal ha alakhira. Nder ko hani ande bana dagatako goɗɗo o siro tana maako, non bo dagatako to o sirama bo o joñoro be siroɓe, o ittira siri man be siri, o doggitira siroɓe man ngam ɓe ittanamo siri gonga ha maako. Siri ɗum to ɓi adama o heɓrama be majum ɗum jarribore, amma o ittira ɗum be laabi shar'inkeji kanjum man wiyete be moccoje ɗe shari'a waddi. Nden moccoje man nangan mu'awwizat surawol falaki be nasi wala latti ɗum ɓuran ɗum mawnugo ha fistugo siri bana majum. Allah jippini ɗi ngam ɗum fista siri, ɗum jippinama ɓawo annabijo men sirama e nden be maji Allah fisti siri majum. La shakka dogiɗo dow maji janganɗo ɗi be imanako be tammorago Allah ceniɗo o woodi balmol mangol be faddode mawnde ha ko waɗata siri nangugo mo, o woodi kadi bo lawol mangol ko ittata siri ha ɓandu mako. E noon bo bana ayatal kursi latti ɗum ayare ɓurande mawnugo ha alquran, ayatal kursi e nden kayri man bo nde faddoto siri nde fistan siri her ɓi adama lattiɗo janganɗo ɗum foroy be imanako lattiɗo cembiɗɗo. E noon bo ɗuɗɗingo zicrugo Allah ceniɗo, ɗuɗɗingo zicriji la ilaha illallah, ɗum istighfar, ɗum salatu, e noon man bo jangugo alquran, e noon heɗitago ha alquran man ɗuɗɗingo jangugo alquran. Gaɗɗo alquran ɗum sobajo mum caɗɗum siri nangamo fotan ngal o jangan jour o heɗoto jour, e nden ɗum man hani ɓi adama julɗo ɗum laato ɗum ɗabi'a mako. E to ɗum mata o memrama be siri man bo ɗum ɓurta ha mako latta o jangan ɗuɗɗum her alquran man, sakkoma surawol baqara, sakkoma surawol yasin, sakkoma suratu safat, sakkoma suratu dukhan, e nden suraji bana ɗiɗo ɗum latto ɗum yakeji mako fajiri be asiri o jangan ɗum o nanan ɗum. E noon bo o lismito bo zicriji, woodi ko waɗa ɓi adama hani o janga fajiri, hani o janga asiri, hani o janga ha yogga yakeji mako, bato o nastan ɓawo, to o waranan koreji mako, to o ɗanoto, e nden defte muɓe bindama dow majum ɗum humbitan ɓi adama julɗo ɗume hani o lismo ha ngendam mako ngam o heɓra be majum baraji ha Allah ceniɗo, e ɗum latanomo bo ɗum faddode ha sharri siroɓe, ha sharri ginnaji. E noon man bo nder siri fistorte hutinirgo leɗɗe lattiɗe dagiɗe, leɗɗe goɗɗe ɗon kañum man pistan anduɓe ɗibbu man andiɗe
bana alhabbatu sauda ko nandata be majum wodi no wi'a ɗum hutinirte asli ɗabi a ginnaji giɗa ɗum e nden siri man bo ɗo timmira be ɗum kuugal ginnaji e ɗum man bo dagoto julɗo o hutinira ɗum e nden kam kadi derɗam julɗo renta ha ngendam maɗo ciroɗa goɗɗo sirago goɗɗo man fotan lattoɗa an huwata ɗum be hoorema malla jaha ha wayne ha waɗane siri man yaha ɓeetoyo torra goɗɗo ko wi'a ha dow cirotoɗo fuu non wi'ete ha jahanɗo ha maako nuɗɗinɗo mo teframo kuugal lattingal shirkuwal man o waɗana ɗum ngal na kanko bo to andi noon o waɗanan hoore maako ko waɗi o waɗanayi hoore maako nan gam o anda mo o yehi ha muɗum man kuugal maɓɓe man gotal kala ko wi'a dow kuwanɗo ɗum waɗa kurɗuji man fuu jaaɗo ha o waɗana ɗum bo babuwol maɓɓe gotol heɓata ko sam Allah waɗa gaɗɗo kurɗuji man ha nokkure wonde ha alakhira kanko bo waɗa mo ha nokkure wonde kam ɓe tammi wondoygo kam ha babal gotal noon e ngam man derɗam julɗo renta ha ngendam maɗo ciroɗa ɓi adama fotan gaɗa ɗum be hoorema malla jaha goɗɗo ha waɗane ɗum e to a waɗay noon a suɓi noon gaɗata bo nden kam yerdana hoorema asrugo dunya ma be alakhira ma yerdana hoorema keferaku badal imanaku ngumarɗa badal imanaku gonɗum ha ɓernde maɗo kam keferaku wonata ha ton reddana hoore maɗa shirku hawtango Allah latti ɗum ɓuran ɗum ɓalwugo ɗum ɓi adama yidirta be Allah oɗon efti ɗum badal tawhid latti ɗum ɓuran ɗum yayinago be margo annora Allah ceniɗo o ren en sarri siroɓe worɓe be rewɓe e Allah ceniɗo o hisnu en lattoɗen en ciroto tana en men malla en tefan malla bo tana en men siroto en yo kadi derɗiraɓe julɓe siri ɗum kuugal kallungal e siri bo ɗum kuugal cankitittongal to wakkati jahilare sankitake to wakkati dayitago ha dina waɗi to wakkati ɓerɗe ɓiɓɓe adama fof kuccitani dunya man tan wiyete haaje mum kanjum man wiyete mawɗum ha yeeso maɓɓe wakkati man nden siri man bo huwata e ɗum hunde bo lattinde sankitinde ha ummatoje meɗen tawa goɗɗo o siro nawlirawo siro nawlu tawa hatta ɗum yetto derɗirawo siro derɗum keddiɗirawo siro keddiɗɗum nden ɗum yakeji lattiɗi kalluɗi gal goɗɗo tammata ko sam tawata ɗum wonata e yake man o kam ɗum yake mo wonatani ɓiɓɓe adama ɗon gondi be Allah ceniɗo kam e nden moye fuu andi yakeji muɗum to goɗɗo o andi woodi ko o mari ko nandata be majum dikka o tuuba o wartana Allah ceniɗo mayi goɗo ɗon mayi goɗo dayatako e Allah ceniɗo bo muñanan noon accata siri mako ɗo kam o waɗan ɗum ɗum darnata moƴƴi Allah ceniɗo ɓe Allah muuyi moƴƴan ha jeeyaɓe muɗum man moƴƴe man jottoto batte ko Allah muuyi man ɗo gaɗan to siri huwanno kanjum huwatano ha dunya ɗo wala alamu daroto to siri kanjum man ɗum huwanno ha dunya ba siroɓe giɗi kam wala maranɗo hunde wala maranɗo neɗɗaku amma Allah wiyete kuwowo amma ɓi adama to o wi o jogitake ɗum o waɗan ɗum be majum ha o yettoyo haaje mako be majum o yiɗana wayne hunde ha warta talakajo o yiɗana wayne laamu ha latto ɓortaɗo o yiɗana wayne ngendam ha latto mayɗo o yiɗana wayne hakkilo ha warta ginnaɗo o yiɗana wayne jaamu ha warta ñawɗo to kanjum man wiyete lawol ngol o tokki kam o yettata ko ha majum moƴƴi Allah pasiditta Allah wartira ɗiɗi fuu ha gal wuttudu mako kanko man on sarri man loroyo ha mako ha dunya ɗo o yeeɗa o wala barka yama ko o dañatama wala barka o huucoyo ha Allah ceniɗo bo o tawta toon bo ɓuran ɗum hallugo e ngam majum derɗiraɓe to goɗɗo oɗon yeeɗa kam dammugal tuubu ɗon ko modiɓɓe mbiyata cirowo tuubu mako jaɓatake ɗo hakkude mako be kitana hakkude mako be Allah ha yeeso kiita to o yarama ha yeeso kiita dabiti o cirowo o wi hitoɓe min kam mi tuubi siroɓe jaɓantamo mbiyamo aya jotta kam ta metu innama amma hakkude mako be Allah kam Allah jaɓat to goɗɗo ɗo waɗa kuugal man amma hakkude mako be Allah o miccitake Allah ɗon andi ɗum ha mako o acci ɗum o ɓortake ha majum Allah jaɓanan mo ha majum e ngam majum derɗiraɓe en jowɗo tubanen Allah ceniɗo e en doko bo Allah ceniɗo hisna en ha majum ɗum kuugal bonnal ngal hakkude ɓi adama be Allah e ɗum kuugal bo timmiran ngal be toñange bo tum batte muɗum kalluɗum Allah ceniɗo o hisno en ha majum e siraɓe bo Allah ceniɗo hoyinan ɓe Allah wurtinɓe ha caklugol majum wad lawol ngol ɓe gurtoto bo ɓe gurto ha majum ɓe ɗon luttiri be dina maɓɓe wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain